tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tollo bodo duwe cangaya jatara giya darela barka wura ali gelela kana pe kundama ko waktu yoni hato lewa ardo sadio kame radio liggeya ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal gomo rewintoɓe oɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus ɓe kolliti kala temedere nde limɗa capanɗe jeeɗiɗo enen jogui oɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus to leydi mauritanie sifande hesere duuɓi jeegoma hakkude laamu leydi mauritanie kame union européenne ko fate banggue awgola awa maje kadɗe leydi mauritanie to leydi mali hoorejo jagoɗe leydi ndi holliri wonande pala golle muɗum ko fate banggue hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho ha fena hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi ko adi kala ko haɓade mbuñari kame sembolinde ndenka e kisala to leydi guine konakiri ba wori goto gardiɗo yogay landaji erima alpha konde nde a citta ɓen dumbaɓe taw dumbira ko dawrugola to Côte d'Ivoire noko biyeteɗo ñemen kuta ne tawe nder diwana ma jaggama toon neɗɗo taw en jogui guesa ko fate banggue kana bisa kabruji men manaw en ha toon to niger ene wonde Ghana kame Gabo ha fenma toon to Kenya Guinée e Equatorial ha fenma toon to Martinique musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen min komi ɓi pullo min komi pullo ɓi pullo so tawi tan mi majjirama dammiram alay saago mi hollita dendagal windere kala mawɗo Mamadou Saydou Bari ene jara dendagal bandiraɓe ha tenti dendagal bandiraɓe Demba Konaɓe darinoɓe darde fayodinde gam walludemo yiilade ɗum ko caggal nde o majjira kene fota wonde beyi sappo guila tan nogas e jeegom nduɗo hen lewru kikiɗe hanki o e ballal Allah subhanahu wa taala kanji kala ɗi jiitama taw kadi yettinoɗo hen ɓattake o ko Hammadou Demba Sow taweteɗo toon to leydi Congo aɓe jara dendagal bandiraɓe kala kandal e hoore cukalel way kono diidol e hayre heccere fulɓe mbi puccideɗo waɗino kala ko gandal ɗum jeeyi sababu daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall udditi demuɗe mum e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumar Foutiyou Tall aɓe jogui beelema mawɗo no feewi habrude dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe fulɓe dendagal bandiraɓe fuutankoɓe binditagol daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall fuɗɗitima ngol binditagol fuɗɗitima nogas e jeegom lewru juillet he lewru ndu gonɗen ndu so tawi noon ko daara rewɓe o ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o ene tawe to Ouest Foire ha fenma to Keur Massar suka jarowo duuɓi joyyi ha fenma duuɓi sappo e nayyi e ballal jomiraɗo ndena deftere Allah teddude aɗa jangga ɗemɗe certuɗe jaaduɗo e jamanu kami hebloji ngarɗuɗi daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall ene jogui ñamirde mum timmude kono honne kadi juɓɓudi mum programme ɗemgal français tawne yaade jangde leydi Sénégal hakkude mum e jagorɗo kalfinaɗo jangde mo leydi Sénégal ko wayno élémentaire ha finma secondaire kono honne kadi ene waɗi heblo yuɓɓugo ko fate banggue informatique kamen juɓɓudi heblo wongo kala an noon jiɗɗo windide ɓiyum ko fate banggue cours de vacances tati walla mbiyen ɗiɗi lewru août fandu so jomiraɗo hoddiri ha fayenma capan tati lewru septembre sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00 221 78 149
44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe mbadden dando faade daara moderne mo alhaji Saydou Nourou Tall. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wule. Ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala. Ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala. Ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni. Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 rafini yaltayma ha laaɓa. fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa. Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base Ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni. Ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71. Ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84. Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hoɗi. Ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni. Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen. Ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe hoore biir capantati go morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go yonti kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men a Saydou Abouba kabaruji men ɗemgal pulaar gartaten koyoɗo hen ñaw biyeteɗo varia delta wonande goomu toɗɗandu taw ko rewintoɓe ko fate banggue teppitade oɗo hen ñaw e nder leydi Sénégal kala ɓe garti hanki caggal jonde mabɓe ɓe kolliti wonande so tawi a limi kala temedere hen capanɗe jeeɗiɗo oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Sénégal koko ndaɓa oɗo hen mborosa so tawi noon a ƴeewi kala hen neɗɗo ene raaɓa yimɓe jeegomo ha yimɓe 10 kono kadi so tawi a ƴeewi to banggue rewɓe to ɓuuri raɓede kala temedere sa limi hen capanɗe 9 koko keɓi oɗona ñaw so tawi koto banggue sukaɓe kala capanɗe 4 suka ene jogui oɗo hen ñaw e nder limore mabɓe kolliti wonande oɗo hen varia delta yoɓima kene foto wonde sukaɓe 9
taw ko yaroɓe tan gila tan lewru ha fayma duuɓi ɗiɗi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hamnide no feewi ko wakkilde yimɓeɓe tan nde moni kala ɓurata rentade jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no wowi wadde e kala subaka so huccidde ɓesguji Sénégal naɓe kala andinaɓe oɗo henna boros ɗo yarata e nder leydi ndi holliti wonande ujunnaje 3 e 7 neɗɗo woni ƴewdaɓe subaka hande o tawane jogui oɗo henna boros ko 1,44 neɗɗo hen 106 ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñawa 939 ko rabaɓe taw andaka raɓe ɗumena ndeɗo limono eɗen gandi ko limoje musde no fewi oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi Sénégal kala so tawi wayidani hen ko fulɓe mbiyata ko rentade ɓuuri safrade e kala sa ha joni koye Sénégal keddoɗen koye ɗiɗo hen borosaji keddoɗen to leydi Sénégal jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe nder leydi kam e jackingol laamu arti no fewi e yañade wonande lawɗinde ko fate banggue suumade woni wadde masque mum taw ko obligatoire mbaɗa masque ɗum noon fuɗɗi ko ñalawma hanki 30 nduɗo hen lewru woni ñalawma hanki o nokkuji dendaɗi ha tenti ko wayno jeereji kono kadi jumaji boli mawɗi nokkuji potitirɗi mawɗi ha e nokkuji privé kala kami autoji kala moni kala koko lawɗina e mum nde sumoto ɗum noon kono foto wonde lebbi 3 gam ustude oɗo henna ñaw coronavirus Seneleka tambiɓe kuɓɓam leydi ndi yiddeɓe oɗo saha mo gonɗen ko gollotoɓe e nder nokkuji mabɓe ɗi kala kamɓe kalde ɓe pesoto ɗo tan e 16 lewru auto kala mo waɗani ɗum yo andu kam ma yaaha foftorde muɗum hoorejo leydi Sénégal Macky Sall yillima ñalawma hanki o to Institut Pasteur taw kadi ganduɗa komo Dakar gam yurnitade safroɓe wonɓe toon gam wakkildeɓe e hokkudeɓe sembe golle mabɓe paydinɗe ɓe mbaɗata oɗo saaha e gam ƴellidde kala ko fati banggue yoga e laboratoire uji ko fati banggue test ha moni kala wawa tigui holkisade ɓandu muɗum ko wona ɗum ko e wakkilde yimɓe nde moni kala yahata fesoyade hayso tawi woni sa fesima hattani maraɓe kono kam ene gasa oɗona ñaw natta wawde tampindema l'université Ahmadou Mohtar Mbowa kañumne uddi demude muɗum ha 14 lewru août ɗum noon ko haɓade oɗo henna ñaw biyeteɗo varia delta ɓen janggoɓe to université Cheikh Anta Diop kaada natannoɓe gueddere ñamata jarata dartini gueddere mumen ɗum noon ko subaka hande o joni keddoɗen ko fate banggue ɗeɗon duuɗe wonande ɓen élevaɓe janggoɓe ha hande wonɓe e kawguel mumen ko fate banggue baccalauréat kene fotta wonde 15 taw ganduɗa ko ƴamoɓe hinde baccalauréat taw ko école biyeteɗo Pekesa kañumen pawa juuɗe totta gendarmerie nationale hen 14 ko sukaɓe rewɓe hen goto ko gorko kono kadi ne yiile wonande ɓeena wadɓe ha oɗona bac ko fonno dañede hen ko yalti ha ɓen mbawi siggitade ɗum kono kadi yiita koye groupe WhatsApp ɗo ɓe mbanno ko toon ɗen gueɗe kala jiita eɗen gandi so tawi baccalauréat dawrama waɗede gandirta tan wonɗo guyka waɗi hen kayit mo dokkirɗen on wayle adde goɗɗo ko ɓuuri yawde e yaccade kikiɗe hanki o pelɓodiral musgal ko fate banggue accident ɗum waɗi ko waɗi ngal pelɓodiral noon ko hakkude Jaga Ndiaye goto kam ene wondi e moto taw oɗon moto dognowo moto ne jolluno debbo caggal to on moto noon dañi tigui felɓodirde e Jaga Ndiaye goto woɗɗani lega ɗum no waɗi koto Pikkina taw koye cité Faysal woɗɗani arena ɗum noon kanko oɗon gorko o wasi kanko oɗon dognowo wonande oɗon moto Jakarta wasi en fittanu mum kamen wondi e gonnoɗo caggal makko kala ɗum noon ko caggal nde waɗa Costa Sengiwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie no wowi wadde e kala subaka so tawi kay ko andinde ɓiɓɓe Mauritanie naɓe kala oɗo hen boros mo hinde coronavirus ɗo yarata e nder leydi Mauritanie o holliti kene fotta wonde ujunnaje 2
e temedde jeenayi nogas e jeetato neɗɗo woni ƴewndaɓe tawani jogui oɗo henna mborosa ko temedde tato e capanɗe jeegomo woni hen jaydeli mbi ko temedde tati e capanɗe jeegomo e jeeyo woni fiɗaɓe oɗo henna mborosa yimɓe jeeyo mbasi hen pittali mumena kene fotto wonde temedere e nogas e jeetato neɗɗo keeɓi cellal mumena capanɗe tato e jeenayo neɗɗo oɗo sahane tampina feewi ko ma ballite e fofando ha joni to Mauritanie keddoɗen gartaten koye jayde estirage ɓe kolliri wonande brigade de gendarmerie nationale tambiɓe nden ka e kisal to bowal laaɗi diwoje ngal Mauritanie teɓima suka gorko goto taw kadi ganduɗa ko gollotoɗo gollorgala ngal wona gollorgal leydi Mauritanie kono koye nder leydi Mauritanie ngal gollata e nder sakuji makko ɗiɗen wonde neɗɗo goɗɗo mo feccodiri kene fotta wonde million goto e koppareje dollar fano ko toon to Maroc caggal non nde hujji o holliti rewɓe hewɓe gollotoɓe e nder oɗon société goto kala wonko addi e halis muɗum ɗum jeeyi sababu nawi kono oɗo saaha waccitama kono leskoji ene jokki e makko jagorɗo mo leydi Soudan biyeteɗo Tahiru Ismaila Mohammeda Harbi waɗi jillu muɗum e nder leydi Mauritanie kanko e nanɗo makko jagorɗo kalfinaɗo ndema biyeteɗo Sidna Wuldu Ahmed Ali ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue ndema hakkude Soudan kame leydi Mauritanie hakkude ɗo henna leyɗe ɗiɗi ko fate banggue ndema timmuka no fewi kanko jagorɗo mo leydi Mauritanie ko fate banggue ndema o holliti Mauritanie ma ƴooga gueɗe kewɗe ko fate banggue Soudan ngam wawde tambade ndema leydi muɗum sifande nandiral ɗum ko caggal nde kaldigal waɗi hakkude laamu leydi Mauritanie kame Union européenne nden sifande noon ko hanki waɗi e tawtorede jagorɗo kalfinaɗo awamaje kaɗɗe leydi Mauritanie ɗum noon ko sifande lebbi duuɓi jeegom jafoɗon sifande mum a wonoya kene wona capanɗe jeegom e ɗiɗi million koppareje euro nden sifande noon nde sifama kono ɗen golle puɗɗote ko sappo e joyya lewru novembre kedde kala ma nawe ha toon to suudu sarɗi ndu leydi Mauritanie Al Akhbar ɓe kolliti wonande groupe salafiste en taw ko dumbaɓe cuuɗi dumbirɗi Nouakchott heurima kaldigal ko wiyete dialogue faade hoorejo leydi Mauritanie kame laamu leydi Mauritanie gal oɗo saaha yiddeɓe ko ndeɓe ɗaccitte ha tentiɗo ɗo Mauritanie woni e haɓade oɗo henna mborosmo coronavirus ɗo yimɓe cuumotone cooɗo ene vaccine o kala yiddeɓe oɗo saaha ko ndeɓe ɗaccitte lekkalam ɓe kolliti tana musɗo baɗɗo kamniɗo musɗo no fewi bango hedde nder diwana Monguela ɗum noon waɗi koye nokku biyeteɗo Ligueyra nokku biyeteɗo Ligueyra ene tawe e nder commune ɗum noon ko toon ɗum waɗi ken foto wonde sappo e tati kilométre hakkude mum e Luksayba caggal nde debbo goto yinno vaccine oyde ɓiyuma omo yaadi e denɗi ko gorko kame denɗi ko debbo kala ɗon ɗo ɓe taccanno e cangol biyetegol jokkude ko ɗon tigui hawre noon cangol won kurane taƴine naate ɗam ɗon ndiyama mas nanguima ko noon an kam bebbe hande yiitaka yiituno ko hanki noon way taw kikiɗa hanki kono yiita kene yalti aduna kanko neniraɗo noon o nanti koye nokku ha wawi fabede e wiide jayde kalama kene fotto wonde duuɓi capanɗe tati finoɓe e nder diwan o ene gullito nde mbaɗanteɗon pont ɓe ma moƴƴinde ngol ɗon lawola ha ɗo ala taw ko gasi e nder ɗeɗon gueɗe sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali hoorejo jagorɗe leydi Mali woni Shekila Mayga hanki holliri palamum e yeeso CNT ko ɓen lomti suudu sarɗiyeji ndu leydi Mali caggal nde o holliti miijo golle makko hitande nde gonɗen ha fenma hitande fande kala o holliti ko adi kala ko haɓade kala ko ene wiye mbuñaari leydi ndi e ustude kala ko ene wiye dépasse ha moni kala dépasse laamu ngu ha caisse état o wawa dañde ko waɗi gam oɗo saha teskede leydi ndi ne heewi wullittoɓe keɓani joɓɓeli mumen walla keɓani foddeli mumen kono ne kadi e tekkinde nden kay kisal koninkoɓe leydi ndi ha ɓen mbawa yettoyade yoga e nokkuji ɗi ganduɗa ha hande yimɓe gollontoɓe laamu cuwa taw jooɗa toon ko wayno mairie ji ko wayno goɗɗum e goɗɗum kala ha ɓen kala mbawa tinde koye mumen e nder leydi Mali ko wona ɗum ko kadi e moƴƴinde gouvernement ha kamɓe kala ɓe gona e dow mbadi peewala ko wona ɗum koye yuɓɓinde sumgoji e happu dottaɗo hitande ujunnaji ɗi e nogas e ɗiɗi taw kadi alda e dirtingola
ha joni ko mali keddorɗen ma en jaton to khaya Boubou Cissé jaɓɓama ñalawma hanki aljuma jaɓungal payodingal no feewi o jaɓɓa koto commune mo kemena tampo e wuro wiyetengo Dramani wuro soninkoɓe ɗum ko caggal nde o wonno gardiɗo hooreji jagorɗe leydi Mali o dañino waɗandeɓe juma mawɗo payodindo kamɓene wondi e ndiyam timmuɗam kamɓene ɓe kolliti alay saago ɓe duttamo ngal teddungal caggal juma o uddinno ko 12 février e nder ndeɗo henna hitande on saaha o tawtoraka mo wonno e juuɗe taw ganduɗa ko fati banggue ñawoje e leydi ndi ko wona ɗum ko o yettima toon ñalawma hanki o gam teddodirde e ɓen finoɓe e nder ngoɗon wuuro laafaji mbulaji hanki laafaji mbulaji toon to Kidala mbawi oɗo saaha rentade walla ni dartade ko fati banggue janguji ɗiɗi toon to Kidal taw koɗo ɓe gonno e auto mabɓe auto blende auto kama on kam dañi bonde kono kamɓe kam hay goto mayani e hay goto mabɓe gañaki ɗum waɗi ko toon to diwan mo Kidal e wiide biyeteɗo Miriama Désemblé to ganduɗa kam woni porte parole mission woni ɗoɓe jano yilloyade jeegomo polisaɓe ɓe Bamako mbiyama teb beddama jammen kadi to kaso taw weddiɓe toon ko ñawomo tribunal Bamako ñawowo tribunal commune 6 mo Bamako on weddiɓe toon ɗum ko caggal nde ɓe tuuma ñande nogase gone jofi nogase ɗiɗi yoɓade ɓe fittandu biyetenoɗo Abdoulaye Keita taw toon to Lafiya Bougou ko toon tigui ɓe jooɓino fittandu on caggal nde piyona piggal musgal ha yalti aduna ɗum jeeyi sababu oɗo saha kamɓene weddede ɓe kaso ngam loskoji jokkede mabɓe to Guinée Conakry Bawuri gardiɗo landa UDRG kañumne erima wonande pelle windere nde kala nde mbawata darade ngam wallide ɓen lundiɓe kene fota wonde 300 dumbaɓe ha 400 ni dumbaɓe e nder cuuɗi dumbirɗi leydi Guinée oɗo saaha mo goni nde mbawata ɗaccitede kono kadi o erima laamu Alpha Condé nde wawata accide ɓen dumbaɓe e taw kadi dumbira koko fati e banggue dawrugola gila tan julde taske yewti laaɓe iwnoɓe to Conakry jultoyi toon to Fouta Djalon to laaɓe ha hande laaɓe gaynani winditade ɓen raɓaɓe oɗo hen boros biteɗo Varia Delta toon to Fouta Djalon ɓe kolliti iwɓe hewɓe to Conakry gaddi toon rafio kono ɗo saha hewɓe ne tawe walpitaluji tawete toon to laaɓe e ko taari ɗum kala ngam teskede o saaha oɗo Varia omo ɓuuri ƴellitade toon to Côte d'Ivoire nokku biyeteɗo ñem kuta noon waɗɗani wuuro wiyetengo ma kene fota wonde 200 taw ko basalala ko fati banggue cannabis ɗum woni ko yiita toon noon tigui woni gendarme aɓe ko ɓuuri yawde jeehi toon ɓe dañi nangude suka gorko jaraw e duuɓi 31 gam hollirede ɗiɗo duuɓi kala ko ɗum woni golle makko sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Niger e nder yontere wotere kene fota wonde 32 neɗɗo mbasi pittali mumen taw koye janguji ɗiɗi ɗin kala goɗɗani kerola hakkude leydi Niger kam e leydi Mali 16 mbara koto nokku biyeteɗo Bunni Bongo ene tawe kerol hakkude leydi Mali kam e leydi Niger 14 heddiɓe pittali men guitta koto nokku biyeteɗo oye noon kene wona 50 kilométre hakkude mum e leydi Mali e wiide jayde leydi Niger to Ghana to gollando eɗen gandi ɓen ko yinnoɓe jeytade koye men wiyeteɓe séparatiste en jaggano biteɗo Papa Via noon en yara e duuɓi 68 taw ko neɗɗo gardiɗo rebel taweteɓe toon jinnoɗo addude dullere mawde no feewi caggal nde nanggui ɗum tribunal ho Dumba kono hanki ɗaccitama e dow sarɗi so tawi kay woni omo wawa accude yoga e gueɗe ɗe o dillinta e nder oɗon diwana to leydi Gabon kene fota wonde ujunnaje 3 debbo cowiɗo woni testaɓe ƴeewa ne jogui VIH sida oɗo saaha mo gonen teskede e wiide cetal tammingal ñabbuji daaɓoji e wallodirde wonande cetal bitegal UNICEF tawetegal toon to leydi Gabon to Kenya kulol mangol waɗi to legal bitegal Nairobi ne tawe e nder wuuro wiyetengo ringay noon ko wuuro wiite noon ganduɗa ko wuuro résidence ɓurgo ngarɗude no feewi ɗum ko caggal parka gota
ene woni toon barode pobbi kala ene ndumba toon dañi noon mbarodi wotiri yaltundi toon kono kadi sanga subaka nde moni kala fini ene ñaaƴane fayi golle mum ɓene nawa sukaɓe janggoyde ko nden tigui ɓe coyni mbarodi ne yaaha eɗin boli wonande ngoɗon wuuro moni kala ko ɗon tan heewi gam dogde e nder faabu noon ɓeni hettuɓe oɗon fannu balliɓe ha mbawi nangude ndiɗon mbarodi ne hen jeeya sarsara goto kam walliɓe haaɓe nangui ndiɗon mbarodi sen giwi to Kenya koto Guinée e koto Real koninkoɓe jeegomo jeeyaɓe to leydi France nanganoɓe toon to Bata taw ɓe giwno ko toon to Douala pay toon to Libreville ɓe gonno ko hélicoptère mabɓe caggal nde ɓe kolliti aɓe ngakkira ndeelam gam yidde ɓe ƴogde ɗon pétrole yidde ɓennude toon to Libreville jeeyi sababu noon ɓe nangano ɗon e wiide tambiɓe renseignement nden kay kisal leydi Guinée ɓe gonno koye ñukkidade leydi Guinée kono ɓe battidi ko ɗaccede ñalawma hanki o paaɗen ko toon to Martini wonande yimiyanke ngana tafɗo gomum wiyetengo Kasava taw ganda non ke Kasava gomu juk taw ganda kala keɗotoɗo musique juk gewɗo DJ haqqille taw ko ɓireɗo Jacoba de varia kam tigi wasi fittande mum hanki taw derguitimo ko ñaw biteɗo coronavirus gila tan 12 nduɗo hen lewru ne tawe e cuuɗi safara ko hanki yelte ɗum yaltire ɗum ko duuɓi 60 dutorɗen ko toon to Sénégal aseɗa hande o ke ministre jagoɗɗo kalfinaɗo cellal ɓalli holliti kene wona ujunnaje 250 woni testaɓe tawane jogui oɗo henna ñaw coronavirus ɓurɗo ƴellitade hande e nder leydi ndi wo holliti ɗe saamo gonɗen kene fota wonde 56 oɗo sahane Moussa no fewi ne tawe e nder cuuɗi safara yimɓe nogas mbasi hen pittali mumen ɗum ko sifande yaltude hande oɗo subaka mo gonɗen oɗo subaka hande mo gonɗen ɗum noon ko sifande wiide yimɓe tan yoɓe tinno ɓe ndento no fewi moni kalde teddinta suumade e soɗade e rentade tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande oɗo yesso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena